bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini noon kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe e galle he kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jeeɗen guila e Ali Fall Djiby Fa Ndiaye Mané kamɓe foof en calminiɓe en garti e tonggode 227 ko ngol waɗi eɗen mbaɗa ndeɗo yewtere witende holmbo woni an hande noon eɗen bismi mbarodi ndewri ko mbarodi e nder baroɗe ɗum noon nde tawno mi wi yewtere nde ko nde Touba Baye Fall saaha wojjo saaha ɓalwa saaha olɗo saaha ranwa saaha foof e couleur mum kono kadi ni yimɓeɓe ina jiiɗa andude holi oɗo mi wi neɗɗo o tan so haalani hoore makko o andetake te o haalta hoore makko wadde gaddenmo ɗo kadi ni yimɓe gandu tigui wonto ummi wonto rewi haw yetti ɗo o yetti ɗo ɗum noon en dañi fartaŋe hande bismade ɗo mo ganduɗa ko Fatim Samba Diop sen mbi Fatim ma en miijo kadi ni huuley tawno ko ɗiɗo ɓe ceertani ha joni hay so tawi woni boli ɗi ngol fayini kono aɗa ɓerɗe e golle kamɓe gondi ɗum noon joni hade men woɗɗoyɗen to tan mbo salmodira e yeɓoɓe ayaw habdere Pindi TV assalamu aleykum ko assalamu aleykum bandiraɓam onon ɓiɓɓe fulɓe Fatim Samba Diop koye salmini ko assalamu aleykum bandiraɓam onon ɓiɓɓe fulɓe funeɓe Fuuta koye calmini moyiɗi pular nanale ay moƴi pular nana winde ƴewɗem ngal men jumre jumam weldingay gaño daro yami min mi haalata bammude en kalat pulagu en kala ɗemgal meɗen pular saabu en ngala so wona kangal kam woni fayida men ko ɗum ñaƴirten ɗum kalaten ko ɗon jaɓɓaten ɗum noon mi salmini ɓi pullo kala ɗo wawi wonde no woni merci e calminade ɗinde tawno ɗum ɗo ina hollira tan neɗɗo ko waɗata ko saaha o hollir ɗum ina ɓuura kadi wadde fayida par ce que wona ko neɗɗo hersiri koye fina tawa men tigui rigui ko hen jeeya beele emin mbawi andude hol gonɗo Fatim holto jibina no wodi Fatim Samba Diop ko goto e funere Houleye Samba Diop ne jeeya ganno e Diourbali takko palel dane maayo min wiyata weela ndiyam moƴƴa ngari jogoɓe ɗum mboto dasa leydi muɗa nokku Kalidou Coulibaly ko ɗon Fatim Samba Diop jeeya tigui beela meeɗi nadde école walla alqouranil karim mi naati école pular français ko école goto classe goto nan ko heddi ko koye pular classe yontaɓe classe yontaɓe holko taki nadɗa ha ɓoy jaltuɗa ay min naat min tawi haydara min ngala to gueɗal andi gueɗal ko feccere Allah min naati école o ngala gueɗal hakkillaji ɗi belani walla ko holɗum hakkillaji ɗi belani to banggue jangde haydara min jiyata e français minen min keedi tan koye yimde tigi min gandi tan place caggal o waɗana ɗum ko nilareɓe waɓena min ɓeeni minen ko toon tan bang caggal deke mi andi ko nilar jeeyi ɗum tan woni ko gandumi école français eyyi min daraki toon donno hakkillaji ɗi belani on banggue min paari pular nden ko an funere ma gonduno walla ko an tan wonno ala mine funere am kala ɗo jaa minen jadata onon jangguidanno minen jangguidanno foof pular o e français o foof minen jangguituno tigi alqur'an woni beela won ɓurana min janggui hamin dañi juldude amen yo Allah waɗ tellin hen barke amin ya nalankagal ngal ko tawde ko kawmum ko nalanki walla ko tawde bamum ko nalanki walla holɓe jeeɓannoɗa tan ha beelamma nalankagal arema holno ɗum sifori eyyi wonde babam Samba Diop lele wonde ɗum nalanke tagani wonde nalankagal arat tan koye ƴiƴam a jibinta tan jibdineɗa hen ɗum woni wona école mangu wonde kono jignanoma ko Samba Diop lele aha kam e babam jiidi baba goto wadde ko ronaka tiiɗani kono koye ƴiƴam he fina tawa
min Samba pinti Dia jombo Elhas Mal e Demba Ndiaye Ndillan mbaɗi hommage ne mbiye ye min juurima wallahi mawɗo nalankoɓe ko Samba Diop no wodi ene teska e nder Dakaru hirde wattande nde ɓurde mawde ko nde mbanno tigi bisimilla jokku golwole kewɗe Baba Samba Diop Lele waɗi ɗonde kadi ma en gartoy toon saaha goɗɗo ɗum ko piccal saabu won trace mo rewno fuurankoɓe hewɓe ene gandi so tawi haalama eɗen gandi hol Samba Diop Lele en neldimo duwaw kanko e mayɓe julɓe kala yalla yurmoɓe yafoɓe on e babam jiiɗi baba goto kono min babam ko asen ko bata yaari koto banggue l'armée français ko hen liggi ha teriti hen ha hoote joomum o noon Fatim Samba kono saaha ma ina jogui tan mo jeeɓannoɗa aɗa keeɗo ha dande ma nandina ɗum hen walla ni haysan nandadinani hen takma tan yidde yimde yimɓe ɗiɗo oya ko debbo oya ko gorko ene takimi yidde nalankagal tigi debbo ko holon accum waɗ ɗum piccal walla mi wima yimɓe ɗiɗo worɓe hakkillam ene woni min ko musique men tan pijirtumi gardiɗo ko Elhas Baba Mal mi fijiri jimiri makko dewɗo hen o ko Thione Seck ko Jolf wona halpular kono jimɗi makko meeɗino welde me saaha nde min goni Pikine emin jangga pular duɗe pular ɗe somin janggoyi pular min garti tan ko kasaraji Thione Seck keɗotomi kewɗi hen eɗen gara ɗon jiɗoɗo yiman min jimol Thione Seck Macu walla bayi jamano day wees dangay xale bamane xale gone accam ɗon wadde man min woyɗi keccumade da nin tawi min jibinaka noon kono en mbiɗi kono min keɗoɗi ha joni ɗi keɗotomi joni aran min e Elhas Mal tan jubbunamin hay seeɗa hay sinno wona hay sinnen jahata Ablaye Baboyel Kane Galoye leeli yo leela leeli jamma nden ma taw so Fatim wiyama tan nden da nden no weeli ɓene mbi hol jaɓowo less leeli yo leela leeli jamma album mum suwa taw yaltu aran min ɗon seeɗa esan ɗo min e Baba Mal ɗo min jimata Ablaye Baboyel Kane Elhas ko moƴƴo mi salminimo kala ɗo wawi wonde en calmini kanko woni Alsamba Aw Diop Birane Malik yara kodde ndeysan gorko mo doyre wuro Ndiak en calminimo no fewi père min calminimo ndeysan en calmini kala mo calminɗa Ba Mody en calmini Dede Las ɗo innuɗa inde makko ɗo kanko e Oumar Wadde baccane salminaɓe en ngala jubdi mabɓe sawɓe mbi so gamir tiggu yooɗi tan ko yummum nangge balaɓe muɗum wadde kala ko mbawɗen ɗo haalde guila subaka nangue muti poɗɗen fuɗɗorade ko kanko saabu carte d'identité o taganma andede hol to jeeɗa ɗum ko Elhas Baba Mal ferigol lawol ha mbawmi dañde carte d'identité ɗo jaɓantumomi morso makko Ablaye Baboyel ɗo ko Samba Gueye jeeyi sababu kañum addime makko nde addime makko o bonnani hen haydara o jaggui ha tiiɗi kala ɗo ummi o wiyata ko Samba Gueye addu Fatim on wannami promotion finde muɗum on cassette momin banno ko ɗon puɗɗimi dañde téléphone sabu ko mi wima Dede Las sodnam téléphone mi ala téléphone o yaɗi yiɗi téléphone mbimi wallahi mboɗo yiɗi o yeeyi mami sodane min mbaɗi cassette o min gayni kala juurle ɗe wawno hokkede e kala ko wawno hen dañde hay mbuɗo memani hen o saw o wi Samba Gueye da sonno e Fatim téléphone ɗum woni finde muɗum ñande hen ko ɗon puɗɗimi jaɓande Elhas wallimi album ha yalti o wi kam mbaɗen tourné sen mbaɗi tourné beele fuurankoɓe ne mbawa andudema taw so album ma yalti ta dañi promotion andama luwani min lebbi ɗiɗi oto emin ndewe muɗum tourné Fouta ha kiidira min mbaɗi tourné men hamin garti nde album fuɗɗi yaltude wadde ko daña guila subaka nangue muti foof eɗen jetta Allah eɗen jetta album woni holon album ma taw woni album 2005 woni awdi wadde joni sen mimi ɗum jinmi min memna ɗum cokken ceɗen ɗon cotten ceɗen jaren yontaɓe cokken cotten ceɗen jaren yontaɓe woyyoma Baba galle an woni jontade ayoma Baba galle an kandana ara ñalla illadde yo raddana beskuma ara yire illadde yo raddana beskuma yew heege ɗom kayo ɗum woni joɓarima woyyoma Baba galle an kandana mawɓe sukaɓe fuu nana cabbe Baba ƴeew ñawɓe selluɓe nana cabbe Baba woyyoma Baba galle an woni jontade ayoma Baba galle an kandana
koni Allah walli baba yo hari ballon baba Allah walli baba yo hari ballon baba mbimi dukoji sipiroji hari ballon baba yewti kengorne yo hari ballon baba Allah walli baba yo hari ballon baba ko jomam nyaagi mi amone dokko baba galle amo yardat koni baba galle abo yardade hayo bam sukabe abo yardade baba galle abo yardade woyonda dori abo yardade jokken chotten ceden jaran yontabe jokken chotten ceden jaran yontabe ko mbay Musa baba yel mbay woni jontade oy gorko mo belinabe ankandana tigri merci merci beaucoup merci eɗen mbawi contenirde ni yewtere nde inchallah ina weeli no fuɗɗori ni kadi eɗen jogui jorto ko noon jokkirte en calmini kadi ne Samba Gueye vraiment en beltanimomo no feewi ne jaltinta ɗum hol caɗele ɗe mbola heɓani caɗele e jaltingol ma album oɗo album 2005 mi heeɓi caɗele hade mi yirtude Samba Gueye hade mi yirtude Baba Mal caɗele ɗe keewi sabu ala fof ɗo rewaka hami rew Ousmane Hamady Diop mbaɗa jaɓanamo jeeyi ha Nouakchott fof mbaɗa jaɓanamo saabu yidde wallede ar mbaɗo ronki nde mi waɗi lappol ha Mauritanie min ƴiiwo e ballo mi waɗanma ɗon piccal seeɗa ko ɗon funere mi yiide Bosco resi ɗum joɗori woppi nalankagal gartumi fof ko yiilade ballo nde gartumi nde ko jimi Samba Gueye walli me Elage Baba Mal ha mbawmi yiide ɗum e on sa min jaltini album hol jaggunoɓe album jagge album he ko Elage Baba Mal e Samba Gueye jeeyi sababu nayi me Samba Gueye tan jaggi hen wadde jaggi hen a tiiɗi jaggi hen a tiiɗi nayi mi e mbasu ñang yalla yurmomo yaafom kañum ne jaggi hen machallah kañum ne jaggi hen ko ɓe goni jagguɓe album 2005 ha wawa heɓede ɗo heɓaɗo funere ma heddima Mauritanie ɗum jakini belma fatin continue walla contenta funere ma min jiiɗum joni elle en waɗa zikkar kañum Almoudou Ba galle ceerno en calmini Mawlana Nouruddin Hammad Dara halayɓe en calminimo no fewi en jiiɗum beela jaagol mum waɗina ni won wiyannoɓe belma fatim continue walla contenta jahal mum holno waɗe ma jahal mum waɗi saabu ñiiƴe ma ɗiɗi so muynirde yehira ngawre darima koyngal sa itti gotal tan laƴat nde wonno ko minen puɗɗodi guila e fuɗɗode nde o yano haw wowni ɗum yimɓeɓe ha yimɓeɓe jii ɗum ha teski nde o yano waɗi ngawre kono Allah e nulaɗo muɗum pulago woppani caggal pulago ne jaggi ha tiiɗi accani duusi min ha e ñallagal he tagui min darade ɗo hande ɓe mbiye Fune Fouta kono muusino sen kaali ɗum en mbawa haalde Funeɓe Fouta hakkude Funeɓe Fouta e honorable Daouda Dia hakkude Funeɓe Fouta e Harouna Moussa Dia tawde koye en jettiɓe no feewi hakkude moon holɗo fuɗɗi ndeysan ɗo de mbaɗa softo yimde Daouda min jaaɓi golle ma koni Daouda min jaaɓi golle ma kecco laaɓa juuɗe min jaaɓi golle ma bobo joom jamanam yo min jaaɓi golle ma yoy jalti coyne jeeɗamare so Daouda Moussa Malal Baydi Moussa innama mi waɗat hen daɗe Maimouna Tafsir bandel Harouna Moussa e Alassane Dia e on so innama en calminiɓe kala ɗo e mbawi wonde e wandiraɓe rewɓe alay saago mbawaten wadde hen ko dande i album amin ɗiɗaɓon nde min mbaɗi ɗum hamin gayni tande funere mo yeehi nde tampere nde waɗi nde mbema muusi tampere nde waɗi Allah e nulaɗo mum e Daouda Moussa Dia ko kañum heɓɓi omo jeeya e heɓɓiɓe hatɓe amen murɓade e leydi nde koyngal laaƴi nde kanko Daouda Moussa Malal nde koyngal ngal laaƴi min ɗeɓi samoyde Allah e nulaɗo mum ko kanko heɓɓi o darni min o haɗi min murɓade e leydi tugganma nden ha e ñallagal he emin jaada ko moƴƴo ko dimo ko karaysira ko jurmotoɗo ko ballo o nangani min e ar he ha tiiɗi kala ko min cohli omo jaggana min hen tawi ko Allah minne kala ɗo ummi mboɗo sottirimo neɗɗo kala mboɗo rewe makko jamma e ñalawma subaka e kikiɗi ɗo ummi tourné makko foof komi dariɗo kala ɗo ummi programme makko komi dariɗo minne ko nden darde tan mbawmi ruttirde mo teddugal kono kanko darde fo o darima ha e ñallagal he omo jaggi woppani tigri heddi noon ko majjiri kam kala burel mo kawri mi uddittu mboɗo yiilo so ala e burel
ma yitum Salla Jabi embo yeɓe en calmini honorable Daoud Moussa Malal Baydi Moussa Daoud Gueddade Maymouna Tafsir en calminima ko neɗɗo kadi korsinɗo mo minen min gandi ɗum mbaɗannima o artema kono noon en jahat gannode ganno tawaten toon ko ƴettuɗo kubuji ɗiɗi woni capitaine jeeyaɗo ganno on mbo Sénégal farnori mbo aduna o fof farnori Kalidou Koulibaly a yimi Kalidou elle wallahi mi yimi Kalidou te jimɗama nde tan caggal mum ƴetti ko artan min ɗo noon way mami artane Kalidou Koulibaly Kalidou ɓiɗɗo moƴƴo machallah Kalidou yummumen ko mawnuma men minen jeyda e wuuro he woto ko mawnuma men momin keptini Kalidou yummum ko gendiyanke ko fuutanke mammum e nenam ko sehilaɓe ko giƴiraɓe kañumen gurdi ɗo gannoɗo galleji amen kuccodiri nde tawno minen foof komin neɗɗo goto ne wayno komin galle goto wadde so tawi Allah hokkimo gueɗal e nder ganno eɗen poti daranade mo eɗen poti jingandemo ha gueɗal makko ngal feeña to banggue métier meɗen to ko ɗum tagui mi waɗandemo morso kadi mo jari ɗum omo handi hen ko ardi fof ɗon ɗo mbiɗa ɗo Kalidou Koulibaly ɗo eɗen neldamo duwaw eɗen nelda gannonaɓe kala e kuuɓal duwaw kaw makko en Baydi Nguel Jeeri en Hima en Moussa Hawa en fof eɗen neldaɓe duwaw e Sankare Dabil Koulibaly walla wiye Baba Dabil ko jinnaɗo Baba Dabil Koulibaly cankiɗo ñanden yo Allah yurmomo yaafo mayɓe julɓe kala e caggal nde ɗum ɓenni morso Kalidou Koulibaly ɗum noon en donima Sénégal naaɓe en donima kadi ganno eko takki ɗum en jetti kadi fédération sénégalaise de football kamɓe foof kadi ɓe jeehi toon ɓe mbaɗi no ɓuuri yoɗirde ɓe mbaɗi kadi no ɓuuri fewirde Abdoulaye Saydou Sow en e Abdoulaye Fall en Elhadji Diouf en Fadiga en sen limi ɓeɗo wadde ɓe lomtima Sénégal foof e jahal toon kadi gannonaɓe kadi ni en donimoɓe no fewi ɗum noon bisimilla ganno e jurbali takke e maayo wele ndiyam moƴƴa ngari joguɓe dande maayo e ganno sangay sangaji roggoji ganno tufde follumbirama ha eddi tufde ganno jabara ko jambareɓe gon toon koni ganno jabara ko jambareɓe gon toon liduɓe ganno e salsalɓe ganno sosoɓe ganno mbimi jajaɓe ganno koni ganno jabara ko jambareɓe gon toon min jaɓi golle ma Kalidam nan Koulibaly min jaɓi golle ma Kalidam nan Koulibaly min jaɓi golle ma Kalidam min jaɓi golle ma ngari ganno min jaɓi golle ma Kalidam ɗi punayel min jaɓi golle ma Kali ɗi dabel min jaɓi golle ma Kalidam nan Koulibaly min jaɓi golle ma mbaɗen ɗo picca koye janayse gonɗen bammo ko sanki ɓoyani ɗum noon en donimo ganno eko takki ganno no foti album ngaji jaltinɗa mi yaltini album ngaji 4 ɗiɗi cakkitiɗi ɗi waɗa ɗum 5 no wayno ko album ngaji 5 jaltinɗen beela aɗa yiya hen ballal leñol ngol hana no fotiri ni machallah hanki mi yiyade ballal nde tawno nalankagal hanki kala nalanke wiyete ko ɓocconde walla wiyete ko goɗɗum e goɗɗum ko ndewno enen jibile ɗen koye diine mawnuɗen koye diine en ɓurano teddinde nalankagal kono hande oɗo saha nde wonno aduna ne yatanne waylo aduna ne yaane waylo génération aji kesɗi ene gara e waylima joni nalankoɓe ne balle ha no jiɗiri ni machallah ɓulago ngu ne jaggi ene juuɗe mumen ha tiiɗi goto fof ɗo heedi ɗo sa yi aɗa sodne hen galleji ɓeɗen codanma hen otoji e goɗɗum ko ballal tawde Moussa Dia waɗi hen galle hono no mbiyannomi ni kala ɗo jooɗimi e plateau 20 millions galle sebi hutano on yejjittake abadan daymon Ablaye Wolle Ndiaye codanɗo min oto weddi min caabi ɗum ɗon yejjittake saabu ko ñalade woɗɓe fulɓe mbaɗani min ñalade kewɗe somi wi mboɗa haala ɓe tan dañat mo goppumi temiyiɗa hay goto mettina kono goto fof junggo muɗum nini hen en calmini douanier douanier gorko mo Dara Jolof Amadou Adama Diaƴe Gayl ndeysan Amadou Ba colonel wallahi invité kam galle muɗum en calminimo kanko e joom suudu makko kanko woni moƴƴo kanko woni ɗo porɗo invité kam galle makko mbanmi ɗon hirde wande fayida ko Allah yenno min toon fof min dañi e o sodani galle o sodaki oto kono o ɓadima machallah eɗen duwonomo balɗe moƴƴeɓe en beltima bala meeɗi yaltude leydi ndi yaade waɗoyde concert walla koye noon
Fuuta de min nonki ɗum kam ha ɗiggi nde wonno mboɗo wiya orchestre o ko funeɓe Fuuta innirmi ɗum ko Fuuta nde wonno orchestre inniraka Amérique inniraka Fuuta o kam ɗiggi e Afrique centrale o kadi min mbaɗi fof machallah Europe e Europe ko France puɗɗimi yaade gotol mi ɗimmitani taw mboɗo yiɗi ɗimmidde noon pammoti holko nawanoma nawno kam ko sehilam guiƴam minen jeyda e wuuro woto ne wiye Issa Thioub minen pijji ne kañum ko France woni kañum galle Issa Digel Thioub ko France woni kañum en calminimo o kanko e joom suudu makko moƴƴo Farmata Diaw kañum en gonnon jaatigueɓam e o winomi so dañi programme inchallahu rabbi mo invitam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ko adno ko o waɗi ɗum saaha o nde heedi ndi o invitimi programme makko garmi ko ɗum nawno kam France wallahi mi salminimo mbaɗannima en ngar morso goto ina yurmini kono yimɓe kala mo kalanda wiyatma min oɗo morso dal ina yurmini am aliyatim aliyatim de ko bayeji jeeyi aliyatim min komi aliyatimo yayam ko nenam kumbayinna gaccaka wadari darnde baɓani waɗimi sorsortude galleji waɗimi dardartude dow laabi nenoyam bonnama jarama allah yi darnde ma allayoɓe sommayɓe ne ƴewto wurɓe dono daña bam ƴewto tawa eɗen dari pamodi aliyatim so wimi ɗum ndenanami to woɗɗi eɗen jillo saabu nde jimanmi aliyatim de jinnaɗo ne wuuri baba one mayere ne yara e duuɓi mboɗo yara e duuɓi 4 mi anda hay goto gandum ko nene nene ngati e ñiiƴe jamma e ñalawma subaka e kikiɗe min tenkata galle janano min ñamata galle janano koye aduna kaldam aduna fof ne heeɗi beldi mum e mettude muɗum koye nder suudu muɗum min canwaki hay nokku haɗi min fof hande o natti yiyede wirnima leydi eɗen duwanoma yallah yurmomo yafom kanko e mayɓe julɓe tigi balla ɗo wawi min waɗande commentaire hay sa yimani sa yimi no moƴƴi sa waɗi hen commentaire woni a haali hen hay seeɗa lenngowel am lenngowel koye golwole Samba Diop Leele Samba Diop Leele ɓe yimata so debbo lengui seere gorko lengui falo nangue fiilembo mbayle ɓandu mum waɗa boci wonno Samba Diop Leele ko ɗon min itti lenngowel ko mbimi lengoyel am yo ya lengoyel am sa wawi mbimi noon koye lenga jam a lengoyel am yo ya lengoy sen mbawi mbimi noon koye lengen jam so debbo lengi no seere gorko lengi ay falanange debbo lengi no seere gorko lengi ay falonange an sara mola ya mola jambaro sara mola jambaro sara mola ya mola jambaro sara mola jambaro merci amima dunya par ce que temps men mbaɗen ndi dunya walla kelle yo leeli jamma jiɗɗa hen fof mi waɗante ɗo jom fof yo art kelle lelali jam yo kelle lelali jam yo ɗo ciftortumi Elage Baba Ma sabu ko ɗo min jimdanno morceau Ablaye Baba Yelka kelle lelali jam yo kelle lelali jam yo ko ummimi Sénégal faade Mauritanie ko gotum yiloyon wadi bon wasot joira bebe fulbe wi me wi mami kollenyalam so la ene belama ilo kala le jamyo ko heddi ko ha bowɗi bubaji ngara ɗum noon en gardi hen haɗo kala jiɗɗo mon hebde a haalat numéro o walla bacca haala numéro mo ganduɗa on keɓete ɗon ɗum noon mbaɗanima en mbaɗ ɗum efficer sa wawi ɗum haalde bisimilla
ɗum noon en mbaɗi erago eɗen jogui tourné Fouta mi wima haade tourné Europe ɗe garani Fouta o kam ko enen jeeyi Fouta men tourné ji men Fouta caggal nde julɗen korka ha paari eɗen jogui tourné ji bammodi aɗa jeeya hen kala cohluɗo hebde funeɓe Fouta so rewi ɗo maɗo e numéro ma téléphone ne wayno heeɓi min kadi so rewi e noddirguel Samba Gueye 78 138 88 18 kadi ma heeb funeɓe Fouta refte numéro o 78 138 88 18 ɗum ko noddirguel Samba Gueye e an kadi numéro maɗa o so tawi neɗɗo rewi ɗo ne wawi hebde hen saabu enen fof gondi kadi ko gotum eyi salminima hande holko ɓuuri wonde caɗele mon ɗe ganduɗa tan so ina wawi taw en kalani ɗum ina ɓuuri wonde goƴama aɗa yiiɗi wallede ɗum ɗon so tawi ko aɗa woyto aɗa haala tawi haalde leñol ngol ɗum ɗo ko hunde nde cohluɗa ina himmi ya dañ ɗum walla yo leñol ngol waɗani ɗum walla yo leydi ndi waɗani ɗum ɗum ko holɗum hande oɗo saaha haade mi ɗanade jamma ko yidde yaltinde album kesso poul tawno wonde kilibaji muɗum nde tawno producteur ala joni pira ɗo heewi hay goto jaranta ɗum wadde financé halis muɗum e produit saabu wawa yaltude hen wadde dañata tan ko ɓi pullo tan jiɗɗo ko mbatta ko jiɗɗo walludema e ko gonɗa e dow muɗum ko yoɓanma studio mbaɗa album ma yoɓanma clip mbaɗa clipaji ma hay sinno ko goto walla ɗiɗi mbaɗa e médiaji he aduna o foof o e guitu men kadi ene wurtina nalankagal e ko ɗum ɓuuri wonde hammumen hande ɗon calminten ceerno Bocar Diallo mo Nakara ndeysan onko pullo ceerno mawɗo moƴƴo ko ceerno kuɗal kan deftere kamil windirta o biiri zamzam mi salmini pullo e pulago mum on ko ceerno cukalel ceerno joni joni ceerno koppareji ne mbeɗen ndi nan fadanmade wonko fadanma ceerno joom koppareji alane o wi ɗum noon koko watte cote ha jindiron Salla Diaby ceerno koppareji kadi ko kaare siro neɗɗo moƴƴo kadi ballodiro way leñol ngol so Allah en calminimon beltanima mon feewi konngol ma mbaynigu tan en gardi hen ha ɗo yettude Allah en jetti Allah en juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi Allah jarama on jarama bamodi an baɗɗo ɗum ɗo programme ha mbawen haaldude leñol ngol kadi gurtinen enɗam ko ɗo wonno woni ɗum noon mi dañi hen beelam e caméra manuji maɗa dariɓe ɗo ɓe rewɓe worɓe en calminiɓe en beltanimamaɓe kadi yo Allah nawruɓe yeeso kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta joom gallam Samba Gueye baɗɗo mi tette ha e ñallagal he ene nanggui woppade jamma e ñalam ko min e muɗum no mbiɗa yetta Allah kadi mbiɗa yettamo mi salmini foof e kuuɓal kala pulagu ɗo wawi wonde jeebɗo hen ene dañi hen beelemma en beltiniri ɗum en calmini ɗum tato woni to e nokku muɗum mbiya noon Daoudou Moussa butel mo kawrum fo mi udditto mbaɗa ƴeewa to woni comme koto mbiɗa yiiɗi yiidemo ma yimɓe Salla Diaby tongode 226 en gardi hen ha ɗo haade men yaade noon konngol mbaynigu eɗen mbaɗa ɗum e kala saaha kono haade konngol mbaynigu kadi ma en jettuɓen ɓe ganduɗa ko yiɗɓe saabu Allah kadi cabbaɓe ko hay nokku alkhames oɗo ɓennuɗo ene woni 30 janvier 2026 eɗen koto photo pottuɗen e musidɗo moƴƴo ɗo Tiwawon ɗo ɗo EDK ɗo ko ɗon pottuɗen e makko nde o yi en o heptini en o wi en an de emin jeebma golle ɗe mbatton ɗe no peewi wadde kala ko cohluɗa ɗo ko yarate e ko ñamate ar ƴettu machallah jondanimi ƴettumi ko hakondi o yim holto paaɗa so tawi ko Fouta walla ko Dakar mi nawma e otam ha jottoyɗa machallah eɗen gonde musidɗo men wiye Kalidu mbimi oɗo oto makko nani ma o naw en e o wimi noon kadi ni ko Fouta paaɗa ƴeew kala dibiteri woni garon kirtoɗon ko min yoɓata alhamdulillah musidɗam mo wiya yi moƴƴo wadde ko moƴƴi ina moƴƴi wallahi wota namno tottede nde ni namno wat ko moƴƴi ko tan jokka aɗa yaha ɗo eratomi ko honam en saɗa waɗa ko moƴƴi jokko ko mbatta ko ndeke somi wonna ko boni ina wawi somi fottama ɗon mi fiye o wiyete ko ceerno Sarif Sow jaaɗo toon to lobbude Cheikh Amadou Ndiaye ceerno Sarif min beltanimama no fewi hay fati mi weltima konngol mbaynigo ko ceerno Alassane Ba mo tareji walla mbiyen mo khalifa o wi gueɗe ɗiɗi ko Allah tan o jogani ɗum hoore mum o wi arzogo e fittandu o wi ko Allah tan jogani ɗum hoore mum o wi siko neɗɗo joganinomo ɗum neɗɗo ina wawi ɓe kaɓa o heɓta fittandu mum kono o wi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi arzogo e fittandu ko jomiraɗo tan jogani ɗum hoore mum ɗum noon ceerno Alhassane Ba mo tareji tar gudde nammati en jettima no fewi e konngol mbaynigu en jetti kadi Samba Gueye
en jetti Kumbis Djibi Dieng Fat Ndiaye Mané Allah jarama on jarama wonno koɗo men ko Fatim Samba Diop mo funeɓe Fouta ha saaha goɗɗo hawrude welede guen Allah jarama on jarama